mo nani nde dande ma miijo mum jaggo ɗum ñoore. Alarba 16 avril Ceerno Baba Galle Touré ina yuɓɓina ɗo e duɗal Daaru Ridwan reftu Alqur'anil Karim kam e jewte jowitiɗe e mum. Dendagal janginowo ma janginanteɗo Alqur'an kala beltortoɗo Alqur'an ina nodda e o ñalawma ko e yeeso teddungal janginoɓe Alqur'an e nder wuro ngo e gardiɗo jangde wuro ngo on woni Ceerno Amadou Ammar Ba mo Ceerno Ahmad Tidiane Ba. Kono kadi ko ruttude teddungal Baba Hammadou Touré e on ñalawma yo Allah ɓuɓamo. Ma almuɓe ɓen defto Qur'an no hanirta ni. Ina hen yiɗɗo yettimɓe alluje mumen hen goto ko denɗo. Caggal refto ngo ma jewte belɗe pindinoje lowoje gandal mbaɗe ɗo e duɗal Daaru Ridwan. Waktu o ko hol toon ko legal Nasrullahi hol nden ɗum ko alarba paaɗo. Yo Allah tawnu en e goɗo noddam 2025. jotten Allah gardinɗo Tijjani wariyaɓe fo tanom no laaɗo cuɓaɗo